laroɓe amin assalamu alaikum barka men loaki fotta wakkati rende mi gadata on taskamin ka ngendam ha channels amin ngel Dandes Media woni ha YouTube on tawa min bo ha Facebook e nanta Instagram ngamay hande banno o amin don gadda non hobbe teddube ha jawleru amin du Dandes Media hande ma min gaddani on ko do teddudo Allah sure jabbama jebi to se a yecca inde ma be tariya ma sedda hidde ko en nasta nder taskano banno wowa inde Muhammad Bashir Abubakar hakugal kam mi chartered accountant on wala ko hawti ambe hala gime hala bi a jangi do ko larani hala kan amma do bo daga bingel mi do mofta mi hala gime sosai ngam man sai mi do mofta daga irin primary school do fa fabbi daga 60s min kami damay mi do mofta ngam yidugo hore am be bo mi ekkiti mi do vinda gime be hore am min be fulfulde a jangi fulfulde kana mi jangay fulfulde a jangay bo wari ado winda be fulfulde do vunde be fulfulde mi ekkiti mi wawi ngam haggime shehu en mi mofti man to mi mofti mi jangi de fere mi dursi fere mi jangi janga to ton wodi kawwa mi viata mala Hassan Ahmad vi mo midi fi vindu gime fi to mofti to mi do janga gime man ni mi laran sirri man ha ton min fu mi wawa mi vinda to non sai mi fuddi vindugo mi do moftam do vindam do mi dama ya hala man mi kadu bana ngida tan yidi dum yo fottani ma daga bawo on sai mallum en jami'a wara lara mulari fu kai do ka ay hunde do on kala ndikka wada do man ni ndikka ni non be yecci nasaren daga toy do paddo yerba mo watta masters ko PhD fu wara dara jami jaba fere hosa hunde do ya wadira a warti min fu non nasaren fere to wari yotta ha mi woni am non ha mi Ingila mi America mi Germany be gimeji bad hala gimedo amma hala professional ngam gotel tan mi yata yasi ya gwada conference amma hala gimedo on puri ya ko mi yasi to nde anda do ha gimi wodi gimeji goddi ya taskani en nadi a foti a wanna en jonta hegam laro e men nana no don de alara nder sati sedda on wari sai mi hosa de shehu en on hore en sai mi wada sedda goddo nana do shehu vindi do nana asma'u vindi do mo vindi fu banni da ndedo do de woni yeso am do kayre on be fiata yace ni do asbire nde shehu to irim jotta to hokkere wadi to noy wadi fu yata jula nafa do kambe bo sai man ko sadirma wadi pat se be joda be janga do be mofta be janga be toira be mare to sen nanande ya ce ni do mo mojjere hubbinande daga al arshi fa sara fesinande jumla min dokkiroita yettore mada ganda yettore nde wona hero yande dumnu kisndam e hinna e do Muhammad kam he jama'are sunna fu tokkinande kanko cubda he nder subabe sadabe hunde tororande mofu yo hubo yande yace ni do sadende me mije yabe ngam Muhammad cubado ma kunco yande anani no mabbitiri ndero kam do ko laaren to kokketo wadi ko dume mistaduji pat be joda yawwa be wada do viande yimre dabbiti go hoyende na wodi wonde yesona nde yesore bo yimre on te nana asma'u yusbi be do viande yimre suraji jotta sai mabbe to bikkon yottini qur'anu wari do'a do fu be jangande be do'a ngam suraji alqur'ana daga bagara nas o kanjum be kawti be gartire do be fulfulde o wadi doyi amma monam nana asma'u men bi shehu usman fodi kanko buri marugo gimi kanko buri wadugo lolludo sosai kanko on dubam kanko fu sai ma bana modibbo ande rewbe to bismillah nanugo yimre suraji nde nana asma'u
miɗo wuusa caahiiɗo on dokkoyɗo ɗum kotora dow barka fatiha kam fu he suurawol bagara fu he ali imrana non boni sa'u ma'idatu lan amula arafu non lan faalu kam hebara dow barka yunusu huudu kaza he yusufu non he suurawol ra'adu ibrahimu non hijira he suurawol nahli non subhanaka fi kaza he kaha non ɗaha ngam alhorma majitora he ambiya'u e hajju e muminuna kaza he suratun nuri non furqanu non shu'ara to en tokkitini pat ba laari ba nani ɗo ni adi ha yiman vindi dow maji ayotti suraji bo temerre 14 fuu ɓe ngaɗi nder yimɓe ɓe waɗi to a yotti nasini a laran amma an wodi nde maji a windi be hoore ma na ko pat je ɓe bindi on a hosata waɗa ko waɗugo gimemi dow majum wodi mum fukko je mi vindi a windi ko wodi je mi vindi amma nde ɗo kamɓe on mawɓe a wi a tokka be gime maɓɓe nde Allah hokkima fasaha wodi dande ɗo min je fu mi heɓan gotel ha ɗo to bisimillah wodi nde yesona ko nde bo alamaji girbuki nde Modibbo Raji ɓi Ali Yusɓi amma ɗume on nde nufata dow girbuki ɗo bana ɓe jotta en wiyata hunde ɗo noyi wiyata corruption mosledul moji ɗo girbuki on ɗo yebbini ko ɗuɓe na bana hunde wonno jotta kuje sanji ɓe waɗani ɓe sali lawol lawol selama kanjum on mi hefti yirbake hunde do'ake na bana numi ko sodol on ɗum nufata yirbuki to bisimillah mi fuɗɗiro inde nde Allah laamiɗo takɗo en waɗoy en he ummatore ɓurdunde ummati salatu waɗe he salamu dow ɓurɗo takle fuu he aalo he saabo he moggu yimɓe fu giblati fa heetinda yimre nana alamaji girbuki fa duniya he fi ukkiɗo ɓernde fu tottiti yo ɗum wi'ano to waɗi kadin neɗɗo diina fuu yo luncito ton aw dogga yeyre madinati alamaji girbuki mayru ma wari ko waran hadiseje bajjo he bolle salihi en fiti alamaji ɗin faɗi laɓɗi neɗɗo fu ka yi'i ko ukkata fitna no ɗuuɗi hayru fu majjiti ɗo man on o tokki limtugo no wonno ni jotta bo waɗi ni to kujeji mai no waylori se nden bo duuɓi temerre 16 na koye nden bo ɗon yaada be ko jamanu men wondi jonta a yi min ɓe marɓe basira Modibbo Raji to Modibbo Raji kam to woni ƴoola Modibbo Raji ɗo ƴoola hubbare mako ma ɗo ƴoola goɗɗo ƴoola on waɗi yusɓi ɗo o eggi de daga Sokoto hedi waziri en on waziri Sokoto o eggi on irimba ko egguduɗo fu ɗum sunna on ɗo o warina o salan no fu laamiɗo ƴoola zaman man sali wartiri ha o nangi laawol o yahi ko o yettitoyna fu ɓe yehi ɓe wartirimo ha ƴoola on wari bo waɗi yaalu makko Yola o jooɗi ton daga Sokoto yahu warti woodi wonde bona ko amma ko mi yiɗi hidde koye ngaɗa je ma en ngaɗa ɗe ɓeeɗo may daga ɓaawo se en ngaɗa je ma bo en ngaɗa programme ɗiɗi on daga ɓaawo en ngaɗa ɗe nasa je ma to Modibbo Raji ɗo woodi fukarajo mako bi'eteɗo Malam Muhammadu Tanu mo Ilile to Tanu mo Ilile kam goɗɗo toye ha ƴoola man ɗo to fukarajo nde Modibbo Raji hoti ko ɓe hotidi ko ha ƴoola on o ummi am mi anda amma ɗum fukarajo mako ko nde ɗo wondi be mako kanko on yimre mako yimre a nanata Shiru Tawbati to kanko yimi nde bisimillah miɗo yetta moƴƴuɗo takɗoyam hannanu sattaru non surroyɗoyam mannanu
alhamdulillahi mi yettoroyimo non no ko haandi limle tagefo nder akwanu miɗo yetta mo bano zaati yettiri zaati makko fannuje arshu bo duumo dow malawanu miɗo yetta anduɗo gacce am muñi surroyi aybuuji fuu ngam inde mum rahamanu subhana jaynitoriɗo zaati wala buki mo wala bo fuɗɗam to wala bo makanu duumiɗo fa abadan mo re'ere bo yalata mo wala jihatu bo lamɗo yeeso zamanu anani no nde woni non ɗo kanjum woni yiɗude mawnde deftere guda sey a suttinde risatiji may seɗɗa ɗo fuɗɗode on fuɗɗode on tan waɗi seɗɗa bana lallay nayi amma ha tari bindi fulɓe ɗo kan daga nde ɗum fuɗɗi baggime ɗo kan a wawa a heɓta min kano mi heftir tan min ɗaɓɓiti gime nane ka pat gimi hunduko on ko ɓe waɗi hunde feere ko yahugo gite ko waɗugo ni amma wala jooɗi vindi sey daga je shehu ɗo to ko mo fu e mandiya hoore tan ɗeyo bo nde o modibbojo o andi gime shuara en ɓe fukaraɓe jangata ɗo no ɓe walliniri no ɓe waɗi ko ɗume ɗo so o tokkiti dow man o walliniri amma ha gime pulpule kam ni je shehu man ɗo on fuɗɗanu bana e wiya kanko on fuɗɗi haala yima vinda kanjum waɗe wita yimre amma je toɗo ɗo gimol tan je hundukowol on wala gandi ngala sa'ini ɓe yaɓe mofta ɓe waɗani ɓe yimi sa'ini haala remu haɗo waɗugo ni surga je ɗume ni an kam yima tan ɓikkon wawi jogitini to yehi waɗi yimko yiman amma vinda kam daga shehu on min duuɓi waɗi bo temeɗɗe ɗiɗi e gelle jotta temeɗɗe ɗiɗi e gelle ngam min waɗi je duuɓi temeɗɗe ɗiɗi mako daga ndena jotta waɗi duuɓi kusan nogas ko saliri nonnon to nden bo ɓe wari ɓawo ma ɓi ko nana asma o hoosi kanum ma waɗi gime may ɗon ma daga oɗon ma ngam ɓe pat ɓe wiya shehu ɓe wondi be mako ngam mande o maayi bo ɓe tokkiti na shehu man mouhammadou belle ɓiyi ko abdoullahi gondu derɗi ko nana asma o ɓi ko debbo nden woodi woɓɓe worɓe be rewɓe amma gotel ɗiɗi amma nana asma o kam deftere guda ɗuɗɗe ɗo kujeji ɗuɗɗum o waɗi to ɗo bo nde moye nde yeeso may ɗo nde am on ok jotta en nasara je mana to hami woodi wonde feere nde goɗɗo tan ngam yiɗi je mama en gaɗa je ma kanje bo kanje feere majje to kay ɗon ɗuɗɗum no mi waɗi shiri man yiɗi je ma en gaɗa programme feere mo nda ɗo ayi 14 ɗo pat gime on min jeeɗo ton shehu ko moye ɗon amma no mi waɗiri kanjum waɗi mi ɗoni ɗum samples ɗo sey mi hoosa yimre mi fuɗɗa goɗɗo nana catimare nden ayi bana ndeɗo yimre shehu allah jaafowo ayi gotel nder jeego amma ɗo tan mi hoosi gotel e waɗa to ngam man ko a wiya yiɗi fuu ɗo kam to a wi en waɗa shehu tan nana tan modibboraji tan moye tan pot en heɓan haɗo je a yeccata nda inde maare nda ko nde jangini nda sifa yimi man to en ndaaro nde woodi je modibboraji wonde ɗum nder ton na yimre mum sey en mema en giya laari no mi firiɗo sey to waɗi tan nda shehu dari sey ɗo pat shehu wari dari modibboraji o fuɗɗi haɗo jotta en waɗi alamaji girbuki jotta yiɗi en ɓedda yimre modibboraji en ndaaru ko woore ɓeyden ton nde ɗo en fuɗɗi jotta ɗo laamiɗo mawɗo mo mayata ɗon ko yimɓe ɓuri waɗugo bo terɗe julde ɗo
to bismillah o wadi julde man wana andi a umma dara habbira jula a tugga a umta do pat o wadi se dum terde e o yecci to a wadi ni do kanjon hore to a wadi ni do kanjoni to kanjon beta terde julde mido yetta Allah cani do hoti misilmino do annabijo he alo en he ko tokkina den non mi wadda nufaare am yusbango en suramo julde nganam mo anda funana yonkiji mayre sappo waddi misalu on bi adama heda nam mi limta mi yottina hende wodi hore he koyde yonki gite he ber nde bandu he reedu he noppi koppi i alnana kadi hore mayre yo harminango fa yonki dum alhamdu anniya bernde reedu ruku ana ayaw fuddi ala fuddi do hongo hore mare alhamdu bernde mare rukuwa reedu mare non aw timmini o holli bo to a wadi banni do bana to timmini nde paddo do ba sondu on se umma fira dilla yara julde ma okay yara to a wodi ko usti a wadi se bana village man so wawata yo wa firata famta do so julde ma boni o to julde kam se nato nde sikidi yo hata to kanjo hollata do to hado min gaddi ragare taskaram min gadi be Bashir Abubakar gado gime be fulfulde amma goddo bo jangudo do ko larani hala no dum jogorto cede amma hore hakkilo makko ha do ko larani gime fulfulde ngam yigo kajal o marani fulfulde min lotto bo min jokka ngam min gaddana on gime de o wadi be hore makko ha taskam dam bo min gadi gime de himbe ngadi jusbi den kanko bo o do yimade ngam may se on ngada subscribe on ngada like on ngada sharing heba min loram gadda non taskam ji amin goddi bana ha Dandes Media ha jaylende de YouTube on jarama